lefol men 17 ɓiwol. En puɗɗorima inde Allah jurmotoɗo jurmittoɗo. En juuli e ko hoho makko ɓurnaɗo Muhammadu. Yo jam e kisal gon e mum biɗo. On baraɗo ngam dandude fittandu mum ko cahudinɗo. On baraɗo ngam hisnude jawdi mum ko cahudinɗo. On baraɗo e dow tabitinde neɗɗankagal mum ko cahudinɗo. E tiyankoɓe men tedduɓe, on calminama e inde, on manama e jettode. En jetti genonde hokki en sembe e kattanɗe fartange artude jokkude taro deftere professeur Abuubakiri Musaa LAAM nde o inniri Sawru ganndal. Eɗen ciftina tan falindi gaci belɗi nana ton ɗi ko maabo suudu paate. Musidɗo men haadi Samba Tabakali mo juude guuriki. Ene huufi haalirde nde musidɗo mon Cherif Bah mo cilbe mban Samba Gural Baba Leñol. Jarannoɗen ha joni koye rogere tataɓire deftere nde debbo e suka e rendo ɓaleɓe Afrique e hello mum 110. ha joni ko ceernal sernaɓe hono professeur Abuubakiri Musaa LAAM haalata. O wi debbo tubako ɓuri fof wirtade hande e aduna he. ɗum jilliɗo leyɗele tubakoɓe fof ko ɗum adoto teskade. o jomum yehi fof e nder wuro walla boom hay sinno ko e laabi hakkunde gure wawa wasde yiide portaleje e nate ɗe ganduɗa ko rewɓe ɓe terɗe birtiɗe ɓuri hen hewde. hande o e ɗen leyɗele kala ko ene yeeye ko e debbo somete. ene wayno yimɓe ɓe wona moƴƴude ko yeeyete ko sonnata ɗumen ala, sonnataɓe ko yiide terɗe ɓurɗe wadde jarabi ko wayno wuddu, endu, buhe walla gite, rewɓe sukaɓe jombadi en. ɗo min gandal mi ɓoltata ha laaɓa. debbo wattama cengɗi wandotoɓe sodoɓe. ɗiɗo rendoji mbaɗani debbo so wona pijirguel welemma e juuɗe gorko. debbo natti wonde yumma kormeteɗo walla joom suudu teddinteɗo. wattama beltinirguel pittali worɓe ngel ganduɗa comci mum poti wonde ko comci gaccoji gite yettade e terɗe mum ɓurɗe jarobinde ɓe. wonduɓe e caɗele baade ni noon potani wiide ene gurtoya heddiɓe, poti ko wurtude koye mumen taw. so ƴewtindama boom tawete ko kamɓe dari e bonnude fayida debbo. ɗo ɓe ndewni debbo tubako ɗo ko ɗon ɓe jiɗi rewnude rewɓe aduna ɓe fof. ene wayno hande ko oɗo debbo tubako ɗaynaɗo ha ɗayi mo ganduɗa ala ko yiyete mum so wona ɓandu mum wandu jarabi, yiɗa yo won darorgal rewɓe fof. aroɓe amon ene mbiya ngari ko haɓanade hakkeji rewɓe, kañum en ɓuri darade e ɗen koyɗe, sabu en jii dow seeɗa hol hujjaji ɓe jiɗi yoltande ɓen. mbiyan tan debbo tubako wawa wonde darorgal rewɓe, sabu tubakoɓe gila e hanki mumen ɓurɗo woɗɗude meeɗa rokkude debbo gueɗal mum ha timmi. ɗon noon ɓe goɗɗodirani e arabeɓe. so darorgal ene ƴeewe kay foti ƴeewede ko e debbo ɓaleejo. ma on mbi hoto gandal fawi kaɗo haala.
mami jaabo on ha timma kono alay sago duttoɗon den hanki so en duttima e hanki tubakoɓe puɗɗortoɗen ko grek e rome ndewnen hen ko ɓe mbiyata jamanu hakkunde hono moyen âge jofniren jamanuji kesi e Grèce hanki debbo alano hay hakke goto ɓiɗɗo debbo ɓurno hewde werlede e jinde nangude ɓingel ngel yiɗaka waɗa e jinde ha maaya walla daɗa e bawɗe Allah koye aadaji Grèce en e hanki jeeno hay tigguyon datkon werlede e jinde nawetno ko yeeso goomu cellal mo ganduɗa ko worɓe nayeɓe rendinno on goomu ƴeewa so tawi terɗe makkon ene timmi te kon jogorani wonde ñawton kala hen tawa ngel ene waɗi ella peeñƴo acceteno ko wuura arde debbo koye maale malkiseede jeeno needi debbo e needi gorko ene ceerno no feewi e Grèce hanki gorko janginteno ko wonde harbiyanke bawɗo rende wuro mum so sanga ndego yana o janginteno kadi ko wiyete politique woni holno wuro jogorte eno ardorte caggal nde o wawi windude e jangude debbo o kañum heewani jangude walla so jangine woɗɗoyta o tawtat yummakko e rewɓe galle heddiɓe ɓe e lobugel rewɓe ko wiyete e français jeunesse lobugel rewɓe ko nokku jonciɗo e nder galle tawa ko rewɓe e sukaɓe ɓurɓe famɗude duuɓi gonata toon o nokku worɓe potano toon yaade ko e makko kadi sukaɓe rewɓe janginte kala ko debbo foti andude ko faati eno debbo jogorto joom suudu mum so yeehi ha resama ndeke noon debbo wellitanoka e jeyde hoore mum to bange yaade e artude debbo wonnoko e jimandi worɓe mo suwa resede o ko bamum jimi ɗum desaɗo o woni ko e jimandi gorko mum ɗum firti ko debbo e gorko potano gurdam e mayde debbo fof goni ko e juuɗe worɓe wona baabiraɓe wona joom galleji ɗum ɗo noon ɓurno tidde ko e romain en joganinoɓe ɗum ɗiɗo konguɗi vitea nessisque potesta woni yamirore gurdam e mayde ndeke noon so wiyama debbo alano gueɗal e rendo Grèce hanki fotani hawde hay goto so waali wuro en walla mbiyen jeeyaɓe e wuro ene limteteno anneteno tan ko e worɓe rewɓe sukaɓe halfaɓe walla arani en mbaddetenoka hen debbo wawano halfinede hunde fatunde e jilgol fiyakuji wuro sabu nangirano kono cukalel ngel hakkille mum timmani wona anduɓe ɓurɓe mawnude e rendo Grèce nanguno wonde caru debbo addata e wuro ɓuri bonde e caru ngu añɓe mbawi nannude e ngon wuro te debbo e gonɗo e ɓoggi kalifandi poti wodani ɗumen tan ko ɗoftade worɓe romain en goɗɗodirano e grec en e miijo en jii dow wonde gurdam e mayde debbo fof gonno ko e juuɗe gorko wona baaba wona joom galle debbo ko e juuɗe worɓe tan woni gila jibina hande maayi fof adato ko e juuɗe baaba so on maayi o faya e juuɗe kala lomtiɗo on so resama o wonata ko e juuɗe joom galle makko ndeke noon on kam wawa jeyde hunde e saare mum jeyaɗo wawa jeyde goɗɗum ala ko debbo romain ardinteno e fiyakuji saare romain en nanguno ko debbo nafoore mum ko jibinde e diwnude sukaɓe
to bange dewgal mum ko jibinde to bange dewgal yowaade e gondiɗo mum ko debbo tan waɗɗino waɗɗaki gorko. Hay to bange inde debbo rome hewno sirede ko e inde leñol bamum e miijo gando rome mawɗo. Debbo moƴƴo ko debbo mo haalata so joom galle mum tawaka. ɗum hollirta tan ko debbo fotani serde miijo e joom galle mum e ko on foti ɗoftade. So en ngari e jamanu hakkunde taweten ha joni dey ko debbo tubako ko ɓittaɗo e rendo mum. Nde wonno on jamanu ko mettunoɗo e niɓɓinnoɗo rewɓe ko nden ɓurno tampude. haɗano tan e dewle wawnere sabu caɗele debbo jettinoma ha e ko koreji debbo mbaɗata ƴamrude walla nafoore. ɗum noon onon ɓaleɓe so on nani ɗum ma on jalno feewi. kono ko noon wano e leƴƴi tubakoɓe. debbo so fawama nafoore walla ƴamrude gorko woppama waɗi noon ko debbo nangirede ko teddedi e galle mo fayi o. ndeke noon alay sago o addara ko ene usta ndin teddedi. oɗon mbiya yo won ko ɗomɗe nafi e kore ma mbaɗi laalo ma mbaɗi lamɗam. kono won ko ɓurno ɗum hamnade. nden kala debbo jeeyaɗo e yimɓe famarɓe doole ɓe lawokoɓe jiimi ene liggina ɗumen so resama. jamma mum gadano o jeeyi ɗum ko lawake nokku mo hoɗi o woni e daɓɓa ko on adoto humpitade ko haddi. holko ɓurno ɗum yottoɗirde. kono haɗano ɗon kala lawake jahannoɗo haɓoyde e julɓe to leydi Palestine beele ma diine annabi Isa jaalo toon tafantuno debbo mum ko tuuba kisal. ban tuuba ene jari ruttanade. koko wayno gembe jamdini tafetano debbo o haɓɓane ɗum kannat heeda caggal. gorko yaada e coktirgal mum hande arti fof. so jomum maayi toon walla coktirgal majji ma wayluɓe nodde coppa gembe o nde debbo daña yaltude e oɗo kaso kawniɗo. ƴeewe onon jangoɓe ndeɗo deftere walla taranteɓe ɗum ganuma rewɓe tubakoɓe ɗaccirteno jooɗo duuɓi limtindi ene coka e o kaso kiram e holki saare. ndenne dey jahowo haɓoyeede o ene fonno waɗanede geƴƴelal hade hande jokko e jarli. kono nde wanno en ji wonde ko debbo tan fawa yondinade e gondiɗo mum. gorko kañum to haɓoyte to ene wawi wadde ko wela fof wantana ɗum jam. ha joni dey e Europe kala ɓiɗɗo debbo caliɗo nadde e dewgal wawnere walla nangira gopol naweteno ko e juulirɗe baɗeno baɗaɗe e juuɗe rewɓe gedduɓe aduna dokki koyumen Allah ha laaɓi. ɓen noon jogino ko juulirɗe mahaɗe e nokkuji jewɗi tawa ko tataji ɗi hay goto wawa diwde taari ɗumen. ko toon jomum eltete ha dorsina nde yaltine walla so ronkanama ko toon accete ha nde maayi fof. jomum harmini gorol. rewɓe hewɓe nananoɓe ɗiɗon nokkuje kanga walla nde jaltinde tawi natti wonde yimɓe. ɗiɗo kasoji ni ko jam sabu heewi e rewɓe tiɗɓe koye nawaɓe mbiya gondi ko e seyɗani. ɓen kañum en balɗe mumen kewno jofde ko e duɗe jeygol wonande ɓurɓe boorede ɓe. heddiɓe ɓe mbatteteno ko e seeremɓe serdoɓe yimɓe e seyɗani.
ɓenne kewno ko lorlede ha keddo hen kisa won hakkillaji nangini ko heewi e mabɓe fonnoɓe sendude ɗumen e seyɗani ɓe mbattanno ko wawnude ɗumen ne leldo e mumen kala hen ɓamɗo reedu ɓe cakkana ɗum feere e nder sirru ɓurɗo mawnude won anduɓe sikkuɓe wonde waɗi debbo tampude e on jamanu ko famamuya mo warɓe ɓe ganduɗa diine wonno ko e juuɗe mumen jogino e diine annabi Isa on saha oɗon ciftoro wonde ari e defte tellinaɗe wonde Hawwa e Adama ko aljanna gonno e dow asman waɗi jomiraɗo tellindeɓe e leydi koɓe lundi konngol mum won lekki o winoɓe wotoɓe ñaami e ɓiɓɓe mum kono nden juuti sheyɗani fooli Hawwa ha on ñaami ñammini Adama ko fawade e ɗum ɗo waɗi mawɓe diine e on jamanu nangirde debbo no damal ngal ganduɗa sheyɗani ko e mum rewata ngam nadde e hakkillaji yimɓe ha bonna ɗumen ndeke noon e miijo maɓɓe debbo wawa moƴƴude tigirigui te foti ko renede no kosam gonɗam e jaygol ni hay goto anda nde fasata faya dow ɓurɓe ɓurtude ɓe ni mbanno ko debbo ko pucel seyɗani wawa wadde ko moƴƴi foti ko e saha fof tawa peeje mum bonde ene kiñe ha jiite gila law pirte gila bonnani e rendo joginongu miijoji baaɗini debbo wawano hebde gueɗal payodingal kono ɗum fof e fawade e ko ari e defte woto jejjite wonde tubakoɓe meeɗa ƴellidde debbo so ƴewtindama ni tawete ko ɓe ƴewri diine annabi Isa ko lone taniraɓe mabɓe grek en e rome en sinno wona ɗum maɓe ɓuranno hormade debbo seeɗa ndeke noon mataw jikku waɗɗani jomum ha joni e jamanuji kesi mbiyan debbo tubaho koɗo boni wonno ma en gartoy hen so Allah jaɓi e lefol men garawol salli ala Muhammadu